الحمد لله رب العالمين. خلقنا فسوى وقدر فهدى وكلفنا وأنزل علينا دينا حنيفا وجعل التفاضل بيننا بالتقوى. أرسل محمدا صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا وداعيا إليه وسراجا منيرا، واختار له أصحابا فضلاء كراما أوفياء. نحمدك اللهم ونستعينك ونستهديك ونعوذ بك من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، اصطفاه واجتباه وأرسله رحمة للعالمين وهداية للمتقين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون، وعن أقوالكم وأفعالكم وسائر تصرفاتكم ستسألون وستحاسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. ثم اعلموا رحمني الله وإياكم أن الله سبحانه وتعالى فاضل بين عباده لحكمة عظيمة يعلمها. فأفضل خلق الله الرسل والأنبياء، ثم صالح المؤمنين، وأفضل هذه الأمة بعد نبيها أبو بكر الصديق، ثم عمر، ثم عثمان، ثم علي، رضي الله عن الجميع وأرضاهم. اليوم معنا علم من أعلام الإسلام، وبطل من بطولاته، ورجل من رجالات الإسلام الذين بذلوا النفس والنفيس وجاهدوا ونشروا الإسلام في مشارق الأرض ومغاربها. ذلكم الصحابي الجليل الذي من ضمن العشرة المبشرة بالجنة، الذي هو خال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو سعد ابن أبي وقاص، مالك ابن أهيب الزهري القرشي المكي، رضي الله تعالى عنه. لنا وقفات ومقتطفات من حياته. حياته مليئة بالدروس والعبر لمن يعتبر. نسأل الله جل في علاه أن يحشرنا جميعا وإياه وسائر صحابته تحت لواء رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن يسكننا في أعلى الجنان جنات الفردوس الأعلى. اللهم آمين. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. O tagi, o moƴƴini, o fotini, o labini, tawi huunde ella alaa. O waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, o waɗi en julɓe, o waɗi en ka mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O waɗi ɓurdugol en ngol ko embere hulgol Allah, ɗofto Allah ngol. Wonaa wiide ko ka mbaadi, maa ka junndi, maa ka kembe, maa ka ɗenngal, maa ka asko. En yetti o Allahu subhanahu wa ta'ala, nulɗo e meɗen o nulaaɗo Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib. O nulaaɗo weltinayɗo wonande jaɓuɓe, rentina saliiɓe ɓen. O wurtani o nelaaɗo kadi wondiɓɓe laaɓuɓe, moƴƴuɓe, timminooɓe giggol. Ɓe tawata yeeyi wonkiiji muɗum e jawle muɗum e teddungal mum e kala moyenji mum ko mari kon fow fii ka diina ɗo, fii yo ka heɓu doole, fii yo ka tabutu, fii yo ka ɓanto, fii yo ka hewto e nokkeeli ɗin fow. Ko waɗi ko diina yurmeende, ko diina jikkuuji moƴƴi, ko diina teddungal, ko diina jogondiral, ko diina goonga. Ɓiɗɗo Aadama fow no hatonjini e ka diina ɗo. Ɓe wakkili, ɓe waɗi ko wattee kon fow, ɓe saaki diina kam, ɓe naɓiri funnaange e hirnaange e nano e ñaamo. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah o juulo e o nelaaɗo meɗen, o juula e ɓe sahaabaaɓe, o yurmina en, o wattida en e maɓɓe, o hoɗindina e maɓɓe ka aljanna ɓurɗo toowude. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi wasiyo hoore an taho, mi fuɗɗora hoore an, mi watta on ɗon. Hulen Allahu subhanahu wa ta'ala. Hulen Allah toowuɗo o, o no mawni, o no hulɓini, o no mari lette mawɗe ɗe heƴataa e meɗen, en waawataa ɗe muññaade. O no mari neemaaji, en waawataa wonde ɓaawo majji. Koɗi hulen mo, koɗi rewen mo, koɗi laɓɓinanen mo dewe ɗen, koɗi ɗoftoɗen mo. Annden, kanko o tagi fow, kono o fonnaali fow. Ko hikma, ko ganndal, ko anndugol. Ɗum be o waɗi ka kon haani wonde ɗon, mo be o waɗani ɗum, ko on tigi fodde e waɗaneede kon, ka ɓural makko e ka nunɗal makko. Annden taho, ɓiɓɓe Aadama ɓen no ɓurdi teddude, no ɓurdi yiɗeede ka Allah. Ko ɓuri teddude e ɓiɓɓe Aadama ɓen ɓura yiɗeede ka Allah, ko nulaaɓe ɓen, annabaaɓe ɓen. Si feƴƴi e ɓen ɗon, ko gomɗinɓe ɓurɓe moƴƴude wo. Nulaaɗo wo nulaaɗo, ko ɓuri moƴƴude e mofte makko ɗen, ko wonduɗo e nulaaɗo on, darodi e makko, tambitii mo, wallitii mo haa o waawi yottinde nulal ngal. Jaɓani mo, o ƴettoyi donngal ngal ɓaawo makko fii yottingol, fii fewnugol, fii hollugol ko haani waɗde kon. Nulaaɗo wo nulaaɗo, ko hawaariyu makko, sahaaba makko ɓen ɓuri teddude. E ɗee mofte men ɗoo, si feƴƴii nulaaɗo on e ɗee mofte, haray ko ɓuri teddude, ɓura yiɗeede ka Allah, ɓuri moƴƴude ko Abubakar. Mo weltorii ɗum yo weltor, mo weltoraali ɗum ko ɗum woni. Si feƴƴi Abubakar ko Omar, si feƴƴi Omar ko Usman, si feƴƴi Usman ko Ali, si feƴƴi ɗon ko njeegooɓe timminɓe sappooɓe ɓen e maɓɓe ɓe Nelaaɗo weltinirno aljanna on, wonde onon ɗo on tawete ka aljanna, onon ɗo ko yimɓe aljanna ɓen jeya ɗon. Si feƴƴi e ɓen ɗo, ko tawanooɓe Bay'atu Ridwaan ɓen. Si feƴƴi e ɓen ɗon, ko tawanooɓe Ghazwatu Badri. E tawa non ɓe al lutti hannde kadi ɓurduɓe no golle ɗe ɓurdiri non, no tawfiiqu Allah on ɓurdiri non. Sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, ko ɓee ɗoo ɓuri moƴƴude. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no manti ɓe, no laɓɓini ɓe, no rentini yawagol ɓe, maa yennugol ɓe, maa aybingol ɓe. O wi'i, hadis wonɗo ka Sahihayn, "La tasubbu ashaabi. Law anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin dhahaban, ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu." O maaki, ta on yennu dey ɓee wondiɓɓe an. Ashaabi, wondiɓɓe an. O ittintinaali ɗo goɗɗo koy. O wi'i, wota on yennu ɓee wondiɓɓe an. Sabu honɗum? Sabu na goɗɗo e mooɗon, onon ɓe wonaa wondiɓɓe an ɓen, ɓe wonaa sahaabaaɓe ɓen, hara on tigi okkitirii, waɗii fii sabilillahi, ko fotata e fello Uhudi kaŋŋe. Na wi'ude ko tonuji 100, tonuji 1000. Ko fotata e fello Uhud. Fello Uhud no jeyaa e pelle ɓurɗe njanɗude ɗen e aduna o. Hara on tigi mooɓu kaŋŋe, hara no waawno, no anndaa waawataa wonde. Kono ko hattinirde, hara neɗɗo no waawno mooɓugol tulde kaŋŋe. Haa fota e fello Uhud, o inna ɗum ɗo fof mi okki Allah, ɗum ɗo mi waɗi fi sabilillahi. A hewtataako muddohu sahaabaajo hay feccere makko. Ɓee ɗo, ko moƴƴan ma, ko yaa weltano ɓe, du'anoɗaa ɓe, annditanaa ɓe moƴƴereeji ko ɓe heɓi kon, ko Allah okki ɓe kon, bagori ɓe. Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal-ansari walladhina taba'uhum bi ihsani radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada. Dhalika al-fawzu al-azim." O wi attinooɓe ɓen, attinooɓe ɓen ka ferɓe e ka taakamɓe, attiiɓe naatugol ka lislaam. Tawi naa ko weli fii goyi, huunde fof sincugol nde ngol welaa fii. Hiɗen anndi, piiji ɗin fof ka fuɗɗoode ko risque molnaaɗo. A argol tawta huunde tawa fof no contrôle huunde ɗon, an daroɗaa ɗon, wiya min ko mi opposant fof, miɗo wondi e ɗum ɗo, ɓay ɗum ɗo ko goonga mi tawti. Ɗen anndi ko ɓe hawri e mum kon, letteede, yenneede, yaweede, piyeede, raɗeede, waɗeede embargo e piiji fof, siira no wowlani en ɗum, eɗen anndi no laaɓi. Ɓee ɗo, ko wonkiiji maɓɓe ɗin ɓe sacrifie, ko ɗi ɓe yeeyi, e jawle e teddungal, ko ɗum ɓe yeeyi. Ka fuɗɗoode wuli haa, ɓe tampi haa, kono ka lannoode, ka timmoode wonoy ko weli. O wakkilaaki ko wuli kon ka fuɗɗoode, o heɓoyta ko weli kon ka timmoode. Kala ko yiɗaa weli, anndu ko attornoo kon ko ko wuli. Allah wi ɓee ɗo attinooɓe, "Was-sabiquna al-awwaluna." Adinooɓe waɗi tiro, naati e ka diina ɗo, minal muhajirina woni ko ferɓe ɓen, wal ansar e taakamɓe ɓen, taakamɓe Madina kadi, eɗen anndi ka Bay'atul Aqaba, ko njeɗɗota o fuɗɗi, ko seeɗa, ko seeɗa ɓe naatiri. Woɓɓe goo ko yahoygol tawa haa jooni ɓay ɗo muraandu ndu kumbi, jooni muraandu ndu mannike, woɓɓe non naatoy on tumaati. Ella alaa, fewndo ka naatoɗaa o, Allah no wernu ma, no weltani ma kadi. Kono o yejjita ɓural ngal fewndo ka tawata fayda fof no dogude potto, an a tuɗike ɗon, a wakkilike, Allah subhanahu wa ta'ala récompense ɓen ɗon, o wi, radiyallahu, walladhina taba'uhum bi ihsani, e jokkutuɓe ɓen ɗon kadi no moƴƴiri, arɓe kadi gomɗini ɓaawo ɗum ɗon, ɓaawo uddutugol Makka, ɓaawo diina kan heɓugol doole, o wi, radiyallahu anhu, Allah wi, o weltanike ɓe. Ko ɗum ɓe Shiya ɓe foti e faamde o aya ɗo moƴƴi. Si tawi Allah weltanike ɓe, yiltoyke o wi'i jooni o naadoyay ɓe yiite, ko gootel e piiji ɗiɗi. Ko imma konngol makko ngol naa tabutungol, hannde o wi'a ɗum ɗo, janngo o wi'a ɗum ɗa, maa hara o anndaano. O anndaano ɓe yaltoyay diina, o anndaano ɓe murtoyay, o anndaa jooni fewndo ka o anndi ɗon o wi weltanike ɓe. Ɓay non ɓe murtoy hari o anndaa, o ina yee jaka mi anndaano. Ɗin ɗon ɗiɗi no mustahilu alallahi. Ɗum ko enen, enen ɗum no waawi wonde. Goɗɗum no yaltitane ko a anndaano, inna e naani mi sikkirno. Kono Allah kanko naa non. Allah wi o weltanike ɓe. Allah weltanta ko goɗɗo. Taw himo anndi ka sakkitoode makko, ko o murtoyay, Allah sunna mo. Watta ɗum. Hari tanaqudu ari. Wa qawlullahi la yatanaqadu. Tasarrufatuhu la tatanaqadu. O inni wa radu anhu, kamɓe kadi ɓe weltanike Allah. Njoddi ndi, gila ka aduna ga haa hewtoya ka laakara. O wi wa a'adda lahum, o heblani ɓe, o préparani ɓe. Jannatin, aljannaaji, tajri tahta al anhar. No ila e ley majji ton caaɗi, caangol ndiyan, caangol njuuri, caangol kosan, caangol beere. Nde sulinta, o wi ko ɓe luttooɓe ton haa pooma, khalidina fiha abadan. Wi dhalika al fawzu al azim. Ko ɗum woni malal mawngal ngal tigi tigi. Ɗum ɗo, sahaaba ɓen fof no jogii o grade ɗo, ngal ɓural ɗo. No wayi, so a wi ko membre de gouvernement, haray on tigi heɓi teddungal ngal taw. Ko serti e yimɓe luttuɓe ɓen, sinama ɗo ko membre de gouvernement. Kono kamɓe membre de gouvernement kadi no waɗi qualité. Président on no toon, premier ministre no toon, ministre de défense, ministre ɗum ɗo, ministre ɗum ɗo. No ɓurdi kamɓe kadi si hewtaama toon hara no annda, woɓɓe accanaay woɓɓe. Kono fow teddungal hunnungal ngal taho, sennama ko a sahabajo, hara heɓi ngal teddungal ɗo. A ɓuri luttuɗo fow, ɗaɗo maki khairul quruni qarni. Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Ko ɓuri moƴƴude e gire ɗen fop, ko ɓe mi wondi ɓen, ɓe mi wuuridi ɓen. Tawa ko julɓe, ko gomɗinɓe. Naam, si feƴƴi ɗon hannde, en suɓike gooto e ɓe sahabaaɓe Nelaaɗo. Tawa mo ƴettuɗaa o ko ndaygu, mo ƴettuɗaa o ko kaŋŋe, mo ƴettuɗaa o, si a janngi fii makko, a ŋalɗe. Si wonaa gomɗinal, ay, nay, non, non, ɗum ko haala ni. Ma ɓee ɗo kan no Allah moƴƴiniri ɓe non, e no moƴƴiniri en non no serti. Na ɗum serti, ko iman non serti. Hannde eɗen wondi e Sa'ad ibn Abi Waqqas. Abu Waqqas, ben makko ko Malik o wiyetee. On ɗon ben mum ko Ahyab wiyetee. Ko e Qurayshiyankoɓe ɓen o jeya. Ko e Banu Zuhra, dewol Nelaaɗo ngol, ko ɓen o jeya e mum. Ko Makkayankoojo, ko jibinaaɗo Makka, njalɗi toon haa feri. Oɗo Sa'ad ibn Abi Waqqas ko gooto e ɓe Nelaaɗo maaki, an ko e yimɓe aljanna jeyaɗaa. An a naatay aljanna. Nanɗo ɗum naati e ndu nooru, yaltindu e nooru. Na ɓural seeɗa. Garaate ɓurɗo mawnude mo julɗo ɗaɓɓata on, aljanna. Hay huunde alaa ko wontiri senngo dow aljanna ko neɗɗo ɗaɓɓata. Mo jeyaa e ɓen sappooɓe, ɓe Nelaaɗo weltini wonde ka wuuri ɗon wonde ɓeeɗo ko yimɓe aljanna ɓe jeyaa. Oɗo, e nder ngurndan makko ɗan, no foti ka daroɗen e coɓɓuloy e nder ngurndan makko ɗan, étape uji ngurndan makko ɗan. Julɗo, ɓaynde won non no Allah tagiri yimɓe ɓen non, yimɓe ko ñembay ɗum. Neɗɗo ko ñembay ɗum. Wonɓe waɗde ko boni ɓen, ɓe hiɓe jogii almaami, ɓe woni e ñembude. Ɓay kaari waɗi huunde, kaari min kadi mi waɗay. Yimɓe won moƴƴuɓe ɓen kadi, wonɓe waɗde ko moƴƴi kon, ɓen kadi no mari almaamiiɓe. Ɓen kadi ko ɓe ñembata. Ɓay kaari waɗi huunde, kaari min kadi mi waɗay ɗum. Ɓay kaari heɓi huunde, kaari min kadi mi etto haa mi heɓa. Ɗan ngurndan o ɗo, Sa'd ibn Abi Waqqas, e daranɗe ɗen taho, himo jeyaa e attinooɓe naatugol kal Islam. Himo fillanoo en kanko, yuhaddithu an nafsihi, yaqul, "Lamma aslamtu, dhalaltu sab'ata ayyamin wa ana thuluthul Islam." O wi, "Nde mi naati kal Islam, mi wonno balɗe jeɗɗi ko min woni tataɓal Islam." Bi ma'ana, aduna on fop ko woni julɓe ko min tato. O wowlaali ko homɓe, kono no anndaa ko Nelaaɗo woni ara non. Abubakari woni ɗimmo, kanko woni tammo. Ala ikhtilafin fi riwayati, ko hombo, yani ɓaawo Nelaaɗo ko hombo atti gomɗinde, ko hombo. Enen ahlu sunna wal jama'a hiɗen felliti, hiɗen jaɓi wonde ko Abubakari woni ɗimmo on. Ka sukaaɓe ko Ali radiyallahu ta'ala anhu. Wano non o wi men woni balɗe jeɗɗi ɓaawo mi gomɗingol, tawi ko men julɓe tato pet woni aduna on fow. Laysa hayyina. Naa ko weli fii tiindagol haula'il jababira, ɓen dundarankooɓe, dictature ɓe, wonnooɓe Makka ɗon, anndaaɓe ɗon, Abu Jahli en, Abu Lahabi en, Umayya ibnu Khalaf en, waaɓe wano ɓen, dariiɓe wi'i Nelaaɗo ko o accita ko o jokki kon, sinaa ɗum ɓe mula mo, ɓe mulida mo e kala ko jokki mo. Tawi le ɓe jogi capacité mum, hiɓe jogi wakkilaare mum, hiɓe jogi moyen ji ɗin fof. On tigi na min gasi, min mi tawti ɗon. Ɓay ko ɗon woni goonga kan. Ɓay ko ɗon woni peewal ngal. Ɓay ko ɗon woni daɗal ngal. Ko ɗon woni avenir on, miɗo wakkili. Ɓe tampi, ɓe wakkili. Ni woni fuɗɗoode makko nden. No jeyaa e waqafat e ngurndan makko ɗan, kanko atti fampagol, maa si en faala wi'en fellugol, tawa ko fii Lislaamu fellana. Fellangol Lislaam, fampanagol Lislaam, ko kanko atti fampana. Awwalu man rama sahman fil Islam. Kala fampiiɗo hannde kadi, ma felli, ma bugi, ma utti, ma dampi, baraaji ko heɓuɗaa o, kanko attiiɗo on, o heɓay wamajji. Ɓural. Allah tun, Allah tun waawi okkude ɗum goɗɗo. Goɗɗo luttuɗo waawuɗo ɗum alaa. Oɗo, mo jogii mawaqif musharrifa, hollayɗe wonde o ko jaambaaru, o ko suusɗo reedu, o ko ɓiɗɗo gorko. Woni ɓiɗɗo gorko ko darantooɗo goonga, holla doole. Wonaa tooñoowo, holla doole. Naa ngorgu non. Ko adii ɗum, kanko e yumma makko no woodi ko ɓe waddunoo. Yumma makko no añunoo mo, añi diina haa ka añugol hatti ɗon. Neene makko noddi mo inni, "Wallahi, sa accitaali ka diina ma, jokkugol Muhammad o, wallahi, mi ñaamataa, mi yarataa, mi wonay ka naange ɗo, mi waalataako haa mi maaya. Aduna Allah on fof wowla fii ma, inna ko oo ɗo warnoo neene muɗum, warri mo heege ɗon ka e naange." Horo hersa haa aduna Allah on fof ko annda ɗum. O woni balɗe tati. Fa ughmiya alayha, o faɗɗa yumma makko. O faɗɗa. Riwaya goo wi, ɓiɗɗo makko goo, miñan Sa'ad, addani mo ndiyan, yarni mo, jeeji mo. Si woni wuli haa wonde metta jeejude. Naɓi mo ka ɗowdi, ñammini mo, yarni mo. E riwaya goo wi, o ari o inni, "Umma, innaka la ta'lamina, wallahi, law anna laki mi'ata nafsin fa kharajat nafsan nafsan, ma taraktu dini hadha. In shi'ti fakuli, wa in shi'ti fala ta'kuli." O inni, "Neene, neene, hiɗon anndi wallahi, hara hiɗon marno wonkiiji 100. On letti hoore mon ɗo, wonkiiji ɗin 100 yaltiri wooti wooti, kii ɗo yalta. Wona on maayi, kiya arta, wuuri ton. Kin ɗon kadi yalta, ɓay on tampi, wokki arta, wuuri ton. Haa ɗi wonkiiji ɗin 100 non fop ɗi yaha. Maayon. E nde ɓaawon ɗen lette, nden tampere ɗon, wallahi ɗon anndi mi accataa ka diina an ɗo sabu ɗum. So on faalaa ñaame, so on faalaa terte." E riwaya goo, yumma makko inni, "Inna rabbaka, innaka za'amta anna rabbaka awsaka biwalidayka wa ana ummuki." Hiɗa wi'a ɗo wonde jeyɗo ma on no wasii ma e yumma ma e ben ma, ya moƴƴo e maɓɓe. Amin non ko mi neene ma. Ana amuruki an tatruka hadha din. Min miɗo yamirde ma ko mi neene ma, miɗo wiide ma ya accitu ka diina, tertu ka diina. Si ko min heɓu ma. Ɓay a wi jeyɗo ma on inni ko yon tigi ɗofto neene mum e ben mum. Allah cippini ɗon aya. "Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya." Allah wi si neene ma e ben ma ŋatike, haɓɓitike wonde ko ya shirkanan min Allah, ko ya yeddan, ta ɗofto ɓe dey, ɗon ɗoftaare alaa. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ɗoftaare alanaa tagaaɗo si tawii e nder ɗoftagol mo ngol yeddugol taguɗo no nder ton. O wi wonduɓe e maɓɓe non no moƴƴiri ka aduna ɗo. Danko ɓe, okkor ɓe, waɗan ɓe ko ɓe hatonjini kon. Kono non, yeddugol Allah, ɗum ɗon la. No heewi hannde. Mawɓe goo haɓɓitotooɓe fay ɓiɓɓe muɗum, si ɓe naati sunna, ko ɓe yalta sunna taw. No ɓe accita ɗum, menen a tawra ɗum, ɓe a tawra men ɗum. Menen si tawi a ɗofti men, a waɗay ko men wii kon. Allah tawara ko wiɗon kon, no hawrande ko Allah e Nelaaɗo wii. Sina ɗum, mo yeddi Allah, on no haana yeddeede. Idan, ɗo hakkunde makko e yumma makko worri ni, o inni diina an kan no ɓurani mi kala ko woni. Ɗon ɗo ko mawqifu goɗɗo goo. Himo jogii mawqifu goɗɗo goo. Ɗen anndi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o arno nangi junngo makko, o inni, "Haadha khaali." Ko kaawu an ni. "Fal yurini mru'un khaalahu." Awa yo goɗɗo jon hollan kañum kadi kaawu mum ngoy. E lar no mantora mo, no wasora mo. Ko dewol makko, ko kaawu makko, wi o ko kaawu an ni. Oɗo Sa'd ibn Abi Waqqas, eɗen anndi huwa kana qa'ida al-muslimin fi a'zami ma'rakatin darat bayna al-muslimin wa ghayrihim, wa hiya al-Qadisiyya. Ma'rakatun shahiratun fasilatun la yansaha al-alamu abada. Gere wonno ɗon Qadisiyya. Ko kanko wonno général ɗon. Kanko wonno ardiiɗo on, wonno ɗowoowo on. Ko gere moy taariika yejjitata aduna. Fannin ndi leydi no woodi, ngu kammu no woodi, ɗon ɗon yejjitataake. Ko wannoo ɗon kon, ko ɗum woni fasil. Fataha Allahu ala al-muslimin wa hazamu al-furs. Kanko udditi Madain. Ɗum waɗi, imo jeyaa e ɓe Shi'a ɓen mettata. Nde wonnoo ɓe Shi'aaɓe ɓurɓe, ɓe men ɗoo ɓe anndaa ko honɗum woni lasili on. Lasili on ko ittugol mone. L'islam no liɓoyi dawla Farisiya, ko dawla, ko impérateur mawnunooɗo, ɓay hari ko aduna on ko pooɗondirta ardagol mo ko nokkeeli ɗiɗi, ko Ruum e Faris. Farisiyankooɓe ɓen hiɓe joginoo doole, hiɓe yawinoo Aarabu ɓen haa feƴƴiti. Wonde ko Pullo Fuuta wi'i kon, ko pita hun kun yawiɗaa kun, ɓokko ko haɓɓirteɗaa kon ko ɗon ittetee. No heewi ka yawiɗaa huunde, nde wawtoyo ma few, ina kun. Ɓe yawinoo ɓe, Allah waɗi l'islam on ardi ka Aarabu ɓen, tappi impérateur maɓɓe on liɓi lanni few. Jooni non hiɓe faalaa yo ɗum artu. Kono ko travers islam, ko rewrugol e l'islam, bonninde l'islam on nder, l'islam on heddoo koɓolal tun, kono hara ñiiri ñiiri alaa nder ton, haa tawa hannde kadi ɓe waaway hettude ko ɓe faalaa kon. Donc oɗo Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu, Ali no filloo fii makko, no yewta ɓural makko. Ñande ka Ghazwatu Uhud, hiɗen anndi julɓe ɓen fooluno ka Badr. Ɓe wari ko'e ɓeya ɓen, Qurayshiyankooɓe ɓen 60, ɓe nangi 60 kummaluuɓe maɓɓe ɓen, hoolorteeɓe ɓen, fewjooɓe ɓen. Tawi ɗum waalaaki e maɓɓe. Ɓe wi'i ɗum ɗoo, ɗum ɗoo gasataa few. Ko mayde nden, ɓen fof maaye ma. Ɓe mooɓoyi, ɓe arani, ɓe mooɓi kala ɓe, ɓe waɗi alliance ji, Saqif e Hamadan e ɓee ɗoo, e ɓee ɗoo fof ɓe mooɓoyi, ɓe aroyi Uhud. Ko ghazwa anndaaɗo. Ka fuɗɗoode julɓe ɓen addi, yeddondiri fii yo ɓe yaltu ka yo ɓe habbo. Ɓe jaɓɓoyo, ɓe piiroya yaasi ka ɓe habbo haa ɓe tawa ɓe ka nder saare Madina. Almuhim, fuɗɗoode nden julɓe ɓen fooli. Heeferɓe ɓen dogi. Julɓe ɓen woni e jokkutugol hocca ko ɓe liɓi kon. Ɓe Nelaaɗo maakuno yo won ka hoore pelluɓe ɓen, ɓe cippi. Heefer tawi Khalid bun Walid on tuma, na o julɗo, tawi mo wondi jaka e sagataaɓe wawɓe fampaade, wawɓe diwde e diwto, ɓe iwtiri ɓaawo, ɓe huuɓi ɓe, ɓe piyi ɓe haa julɓe fayda pour ɓen dogi. No jeyanoo luttunooɓe takko Nelaaɗo ɗon nden ñande. Himo sifoo inni ko ɓe ɗiɗo pet, yaano tawi ko ɓe ɗiɗo tun darorde e Nelaaɗo. Haa oɗo Sa'd bin Abi Waqqas. Himo fampo, si ɓe wubboyi ɓe ara e groupe heeferɓe. O fampo, o fampo, Nelaaɗo yaltina mo dagaaje ɗen, inna irmi. O wi, "Irmi fidaaka abi wa ummi." O wi, "Bugo, mi sottirii ma neenan e ben an." Ali no fillo, o inni, "Ma jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ahadin bi abawayhi illa Sa'd." Fa qala, "Irmi fadaka abi wa ummi." Nelaaɗo maakanaali ngol ɗoo konngol. Waɗu huunde kaari, mi sottitiriima yumma an e ben an, hay gooto heɓaali ngol ɗon konngol, si wonaa Sa'ad ibn Abi Waqqas. Himo jeyanoo e ɓurɓe waawde fampagol fiɗa, feewde junngo, suusude reedu. Oɗo woni Sa'ad. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, ila hawten e makko aljanna ɓurɗo toowude. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع أثره واقتفى. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala ka fuɗɗoode e ka hakkunde e ka timmoode. Himo haani yetteede, himo haani jarneede, himo haani manteede. O rewe, o laɓɓinane kadi dewe ɗen. Hara jillindiraaka few. Kanko ko laaɓi kun tun o yiɗi. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah no laaɓi pos, o jaɓataa kadi hay huunde sinaa ko laaɓi. Kala dewal o jaɓataa sinaa hara ngal laaɓi pos, hara ko fii makko tun ngal waɗanaa. En torike mo yo juul e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O juula e ɓe sahaabaaɓe makko. O juula e meɗen, o wattida en e maɓɓe, o daɗina en, o malna en, o naada en aljanna. Allahumma amin. Musidɓe julɓe tedduɓe, koohooɓe ɓen, moƴƴuɓe ɓen, tedduɓe ɓen, ko yaa teddinɓe. Toroɗaa Allah, Allah wattida e maɓɓe. Ndaaru, annabaaɓe ɓen ɓe du'oto haa ɓe wattoya, "Wa alhiqni bis salihina." Allah wattidan e moƴƴuɓe ɓen. Yusuf wiino ɗum. E woɓɓe goo, "Wa alhiqni bis salihin." Allah wattidan e moƴƴuɓe ɓen. No jeyaa e kata dartagol, wi'a aybinay yimɓe Allah, ɓe Allah suɓii, o hertini giggol. Ko a yangoto haa luttiroyaa ni, luttidaa e hersa. Ronkaa hippude few, wallahi. Oɗo Sa'd ibn Abi Waqqas, radiyallahu anhu. Nelaaɗo maakani mo, "Anta min ahlil janna." An, ko e yimɓe aljanna jeyaɗaa. Allahu akbar. No jeyaa e mawaaqifuuji makko, daranɗe ɗe o darii, ɗe tawata yejjitataako. Kanko, fii aduna on hittaano e makko haa. Jogino zuhud e wara. Ko ɗum waɗi, lam yadkhul fil fitan. Fitinaaji wannooɗi ɗin ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallama faatagol. Fitinaaji waɗi hakkunde sahaabaaɓe Nelaaɗo. Sahaabaaɓe Nelaaɗo, ko ɓe faljooɓe goy, ko ɓe ɓiɓɓe Aadama, wonaa ɓe malaa'ika. Few. Wonaa ɓe malaa'ika. Naa non faamirten. Ko ɓe ɓiɓɓe Aadama etotooɓe ndaara pehe. Jooni non pehe sertay. Yen faala huunde wootere. Min miɗo wi'a jooni ko rewrugol ɗoo, ko ɗoo ɓuri raɓɓude fii hewtugol nde huunde faalɗen. An wi'a, "Naato, ko ɗoo ɓuri raɓɓudude." Ɗum waɗay. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, ɓaa o faatike, ka lontagol mo, jarrabuyeeji ari, ɓay o feññinaali, o laɓɓini poy, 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 fii kala o waɗi isharat, o waɗi siinji, ko hollata ko hombo lontotoo mo. Kono o feññinaali, fitinaaji yani, gereeji waɗi, waɗi hak Usmaani lutti e muɗum. Gere waɗi hakkunde Ali e Muawiya, waɗi Siffayn hakkunde Abdullah ibn Zubair e Aisha sengo e Ali ngo sengo. Enen Ahlu Sunna wal Jamaa, en jaɓataa naatugol e ɗum ɗon, wi'en en wonay ga ñaawenɓe ton. Sa wonay arbitre, ko ɓe harda ka terrain. A jooɗotaako ga, ko e télé wonɗa e ndaarude, masalan. Inna ko ɗon ñaawata ko oɗa bonnino, a jonna oɗa carte, a jonna e oɗa ɗum ɗo. La. Ko ɗum waɗi, no jeyaa e ɓe tawanoo ka ɗum men few, oɗo Sa'd ibn Abi Waqqas e Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar, ɓay o ari ɓe inni, he an kadi, Yo woodu ɓe min annda ko homɓe tawtuɗaa, taw neutre ɗum wonu nokku goo. O inni, min, ko ƴiiƴe ɗe tawata junngo an naatata e muɗum, ɗenngal an moddata. Mi wowlata hay fus, ko oɗo bonni, ko oɗo bonna, oɗo tooñi, ko oɗo tooña, mi wowlata few. Ko en anndu tun, ɓe fop maɓɓe, warɗo on ba, waraaɗo on ba, tooñuɗo ba, tooñaaɗo ba, fop radiyallahu anhu, Allah weltanike. Kono kanko Saad, o jaɓaano tawtude hay nokku. Ɓiɗɗo makko ari, tawi himo mo ayna dammi makko, kaburuure. O ari o inni, "He, baaba, onon e jooɗi ga aynugol dammi. No gerde to fii laamu ngun. O etere to fii koto katane fii laamu ngun, mo ɓe no faala hendaade laamu ngun. Onon yo jooɗi ga en jokka gere dammi." O duñi mo ka ɓernde ɗo, o tappi mo ka ɓernde ɗo, o inni, "Bunayya, ɓikkun am. Pot. Wonaa ɗum maapinimmi. Inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, inna Allaha yuhibbu al-abda at-taqiyya al-ghaniyya al-khafiyya." O wi'i, "Mi nanii Nelaaɗo no maaka. Allaahu on no yiɗi jiyaaɗo huloowo mo, alɗirɗo ka ɓernde, maapaaki e fii piiji aduna, maapaaki e laamuuji e postuji toowuɗi, maapaaki e teddule. Naa ɗum maapini mo. Al-khafi, jokkuɗo haaju mum, suuɗiiɗo, terti ɗum fof, jokki rewgol Allah. Maapii fii no naatira aljanna, maapii fii no Allah yaafora ɗum bakkaatuuji mum. Allah no yiɗi on. Min ko e ɓen ɗon mi tawa. Mi alaa haaju e ɗum ɗon few." Ɓay ɓe felii mo, ɓe felii mo. O addi, o waɗi gimol. O inni, "La tukhlitanna khabithatin bi tayyibatin. Fakhla thiyabaka minha wanju uryana." O inni, "Ta jillindir soɓuɗi e ko laaɓi." O wi, "Ittu conci maa ɗin e ko soɓi kon, si ɗi soɓi, daɗa hay si ko a holɗo." Maanaa mum, no wayi wo, no wayi an ettu no dandira hoore maaɗa, wota ukkindir piiji moƴƴi e bonɗi, waɗi a waɗii no moƴƴi. A waɗii jihaadi, a juuli, a hoori, a waɗii sadaka, a itti zakka, a janngi Qur'aana, a walli miskinɓe, a waɗi, a waɗi. Ta jillindir ɗum ɗon e yahgol waɗa gere haa hawroya e julɗo, wara julɗo, maa tooña julɗo. Hara a jillindiri ko soɓi e ko laaɓi. O wi, si tawi sorto, bi maana no wayi wa si conci maa ɗi soɓi, a juldugol e majji, julde maa nden bona, e a ɓortagol kisa woni darora ni, hara a wonda e soɓe on, o eɓɓindiri ɗum ɗon. Oɗon Saad bin Abi Waqqas, oɗo ɓay hewti maayo faatagol mo, ɓiɗɗo makko no sifo, o wi ko ben am faatoto, tawi miɗo wuundi mo, hoore makko nden no ka koyɗe am, koppi am. O wi mi ndaari mo, mi wulli, mi wulli, mi wulli. O ɓanti, o ndaari mo, o inni, "Ah, ma yubkika, ko honɗum wullinte?" O inni, "Ma ara fika wala ughni anka shay'an." Koko mi yi'i kon mi reenuma e maa ɗo, mi waawanaa ma e huunde. Ko baaba am miɗo reeni fenɗo, an Giribay woni, miɗo reeni ɗo, sakkitoode nden ɗo ko timmugol. O inni, "La tabki." Ta wullu. O wi, "Mi waɗi haa Allah weltaninoke lan. Fewndo ɗo, wota hulu, min Allah weltanike lan, ko ka aljanna mi hokkiti. Wota maapo nani." Allah waɗi o maayi. O maayiri duuɓi 78. Duuɓi heewuɗi ɗi majji ɗi fof, ɗi heewi tew waɗugol ko moƴƴi. Kulol Allah, waggol jihaadi, juulugol, hoorugol, moƴƴagol e yimɓe, jogagol jikkuuji moƴƴi, jogagol needi, saakutugol diina, saakutugol ganndal, jokkugol enɗan, moƴƴereeji ko Lislaamu yamiri kon, ɗii duuɓi makko ɗi o wuuri, wonaa nde makko o heɓɓitoyi ɗum ka lannoode. No woodi woɓɓe fayda ko ka bukkol ɓe mbeeloyi. Tawi ko ɓuri ɗuuɗde kon fof yaari ñiiti ñaata. Ka lannoode inna noon ɓay jooni mayde hewti yo on tigi wakkilo. Kono kanko naa noon. Ɓay ko o naatta ka Lislaam, ko telen wa mo duuɓi 10 e seeɗa. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yurme Sa'd ibn Abi Waqqas, yo Allah hoɗnamo mo ka aljanna ɓurɗo toowude, yo Allah wattude en e makko enen kadi. Torike Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗa en yimɓe moƴƴuɓe, waɗa en yimɓe yondiniiɓe, waɗa en yimɓe hulooɓe Allah, yimɓe laɓɓinanɓe Allah. Allah okkor en ɓuttu e teddungal ka leydi men ɗo, Allah dandu en gere ka leydi men ɗo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe Allah waɗi yeeso e men ɓe, yo Allah waɗ ɓe hulooɓe Allah, waɗa ɓe yurmeteeɓe, waɗa ɓe feewuɓe, waɗa ɓe ɓuttinooɓe leydi ndin. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu giggol e yurmeede hakkunde ɓiɓɓe leydi ndin, waɗa hakkunde julɓe ɓen fow giggol e yurmeede e wallondiral. Yo Allah wallu tooñaaɗo kala ka o tooñaa e aduna on. O woni julɗo, woni na o julɗo, tentini julɓe, yo Allah ɓuttin leydi ndin fow, yo Allah ɓuttin leydi ndin, yo Allah ñippu gereeji ɗin. Torike Allah, yo Allah ñippu gereeji ɗin. Yo Allah yaafan en mawɓe men ardiiɓe ɓen, yo Allah fewnan en zurriyaaji men ɗin. Yo Allah waɗu barke e meɗen, waɗa barke e jawle men ɗen. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، وأنت الغني ونحن الفقراء، وأنت على كل شيء قدير. اللهم أنت الأول والآخر والظاهر والباطن، وأنت على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا عدوا إلا كفيته وخذلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها وأعنتنا عليها بمنك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يرحمكم من في السماء. Yurme wonɓe ka leydi ga ɓen. Wonɗo ka dow on, Allah, kan kadi o yarno, o yaafo. من لا يرحم لا يرحم. Mo yurminta yimɓe ɓen, yaafooɓe, Allah kadi yaafata ko mo koy. Enen no wa'indiranɗen non, Allah subhanahu wa ta'ala kadi ko non waɗirta. Sa woni yurmeteeɗo, yaafotooɗo, muññotooɗo, Allah muññoto ma an kadi. Ɓay, pellet, yimɓe no bonnude ma, kono an kadi a bonnude Allah. Balɗe bonde yimɓe woɓɓe goo. Ngam wota neɗɗo ƴettu ɗum ɗon few, mi yarlanaaki mi haa pooma. Tentini piiji ɗi tawata wonaa ko yoni hay huunde, tawa an hiɗa waɗde woɓɓe goo ɓuri ɗum ɗon. Ɗum ɗon wonaa e jikkuɗi julɓe ɓen jeyaa few. Diina men kan no yamiri en yo wonu muññiiɓe, yaafotooɓe, yarlotooɓe. O lanndi lanndal ɗimmal, wo si tawii goɗɗo jonnaama wano zakka, tawa ɗin zakkaaji no waawi naɓude mo hajju. Si mo waawi yaarugol ɗin zakkaaji ɗi o jonnaa ɗon hajju. Ɗi no ɗuuɗi de, no tekki de. Ɗo, machallah. Ii, no tekki. Anndi sa jonnaama zakka, a jeyi, woni jawdi ma halal. An anndi ko wonno, sa faala a njuloray ɗi. Sella kay, ɓe okkori ma zakka, tawi fewndo ɗon, ko a handuɗo e jonnede zakka. A ƴetti ɗi, an gasa njulora ɗi, an kadi wonoya ittowo zakka. Gasa ɗo e ko arata, ma duuɓi ɗiɗi hara a woni ittowo zakka, si Allah moƴƴini. Dangaray woni jeyal ma, woni jawdi maɗa, a waɗay ɗi ko faalɗa o, ko dagi ko fof, haray ella alaa e muɗum, wa billahi tawfiq. Naam. Naam. Jooni noon, juulirdeeje ɗen ɓe waɗi façon ji ɗiɗi. Woɓɓe ɓen jokkindira futuro e geeƴe. Woɓɓe ɓen acca haa wano 1 heure, haa wano 0 heure waɗa geeƴe. Ɗin ɗon ɗiɗi sewniri noon, ko honɗum woni tigi waawata jokkude haa? Eyi, ɓeeɗo ko lanndi ko, lanndani ko wonɓe Europe, wano Europe jooni waktuuji ɗi naatondire. Aray saa'iiji goo tawa jemma on no fanɗi haa feƴƴiti. Aɗa ñalorma on naati nder jemma on, ha. Jooni noon fii ɗon yo yimɓe ɓen ɗumanno, ko ɓe hawta hakkunde futuro on e geeƴe ɗen. Yimɓe njuura ɗum yaha, heɓa no fowtora. Woɓɓe goo nennoya geeƴe ɗen, accira ɗon yimɓe ngara koye fowto hakkunde futuro on e geeƴe ɗen. Ɓe waɗoya geeƴe ɗen fayda minuit, 0 heure. Haray ɓen ɗon ko hombo on tigi jokkata? Si tawi juulirde goo no warra ni, juulirde goo no warra ni. Ko homɓe an tawtata? Ko nennooɓe ɓen. Ka lasli geeƴe ɗen ko yo nenne. Nulaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñande goo o julni ɓe futuro, ɓe ari ɓe habbi geeƴe ka woowi ɗon. O woni o yaltaani, jooɗa haa woɓɓe ɗaani, fini, ɗaani, fini, ɗaani, fini. Haa Omar ari ka fineta inni, "He, Nelaaɗo wa, yimɓe ɗaaninoke goy fayda." O yaltaali. Woni noon o yaltoyi, o inni, "Na on ndema goy mi annda." O wi, "Si na fii tami tampin on ɗum ko fewndo tun juule an ɗen. Ko ɗo woni waktu ma, waktu on tigi tigi ɓurɗo moƴƴude on." Maanaa geeƴe ɗen noon tigi nenniri o, ɗon haa jemma on feccoye hakkunde ko noon ɓuri moƴƴirde, haray ko ɗon ɓuri moƴƴude e ɗi renndingol ngol. Wa billahi tawfiq. Naam. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Hay min lanndal ngal no yewti o, fii ka filmage. Fii? Fii ka filmugol. Are sirgol. Woni haa imam naati. Haray no sella waɗugol mouvement ji goo no ga. Immagol déplace o. Filmugol, mouvement ji goo. Tawi himo no sella, sey sella. Woni haa imam naati. Ɓeeɗo ko lanndi, so woni tawi imam mo naati, o fuɗɗike hutuba o. Yalli wano ɓe filmooɓe, ɓe immoto ɓe yaha ɓe filma ma, arrestooɓe yahgol arrestira. Ay, Nelaaɗo no, sallallahu alayhi wa sallam, no maaki, "Man qala li sahibi sah wal imamu yakhtub, faqad lagha. Wa man lagha fala jum'ata lahu." Ay, jum'a sahiha, kamila, ghayri manqusa. Aɗa maaki mo wi ɗimmo muɗum, "He, an kadi fanku, deƴƴu." Tawi almaami no waɗde hutuba. Haray o fiji, mo fiji, o heɓaali juma mo alaa ellahu. Ko la jum'ata lahu, nande mo haray wala juma. Mari juma dey, juma selluɗo. Kono baraji no ɗuyti sabuna o wottini woɗa hun ko waɗa ko nder ton. Ko watte ko fof no haani, hay si almaami naati, donc si almaami fuɗɗike waɗde hutuba, o wi, "Wal imamu yakhtubu." O wi, "Wal imamu yajlis." "Wal imamu yakhtubu." Almaami fuɗɗi waɗde hutuba, on tigi duwa ka ƴettude ɗo yaa fii arsirgol ma waɗ ɗum. Ko préparé kon fof ado almaami fuɗɗagol hutuba o. Almaami fuɗɗi hutuba o, yimɓe koye jenta. Allahumma sina hara ko ko yowondiri e hutuba o. Wano si micro o boni, ma goɗɗum ɗo ko yowondiri tawata si perti biyay almaami on e hoore muɗum, si ko ɗum ɗon ara on tino waawi gollude. Kono sina ɗum ko yon tigi deƴƴitu ɓaawo almaami on fuɗɗike waɗde hutuba on, wa billahi tawfiq. Ko wiye mi landa ɗo, ko landa ɗo, kelam malla ko jangete fiqhu da. Wo ne goɗɗo no ɓen maɓɓe maayi. Ari ɓe mari ɓiɓɓe tato, nene gooto, ɓe ɗiɗo ko rewɓe, ɓe ko gorko. Ɓe mari ɓiɗɗo gooto debbo, on ɗon ko ɓe baaba gooto, nami nene gooto. Si tawi ɓe mari ɗon suudu simantiri e terrain, la buure to. Ɓe sendi ɓe ittani oya mo nene terrain. On terrain ɗo. O maayi kanko kadi, on jiwo ɗon o maayi o acci on terrain. Onon jooni nene gooto e makko ɓe, e baaba gooto ɓe. Fayda no ɓe mbiino hakkunde ɗon terrain. O kadi hay on jiwo o heɓi fa, on jiwo ɗum ko gorko no woota. Ɗo ko yowndiri e ndondi, ko goɗɗo maayi, o acci ɓiɓɓe worɓe e rewɓe. Ka, ɓiɓɓe. Gorko gooto, ɓiɓɓe rewɓe tato. Bon, ɓen ɓiɓɓe rewɓe ɗon tato, ɓeeɗa ɗiɗo e gorko on, ko ɓe nene gooto, baaba gooto. Oɗa jiwo, on non ko nene feere. Jooni ɓe sendi, ɓe joginoo suudu simanteri, ɓe joginoo terrain ji telen Dibérika. Ani ɓe sendi, ɓe waɗani on ɗon jiwo mo nene mum woni feereejo e terrain goɗɗo goo no telen Dibérika to. Jooni noon woni haa on ɗon jiwo kañum kadi maayi. Jooni noon ɓeeɗa yumma gooto, ɓe ben gooto ɓe makko, ɓe gerto jooni fii terrain o. Kono on jiwo no heɓuno ɓiɗɗo fattuujo, ɓiɗɗo gorko. Jooni haray ko hombo hande on terrain? On ɗon terrain ko jeyi mo wo ko ɓiɗɗo makko gorko on pet. Ɓiɗɗo gorko wirnay neene gooto, baaba gooto. Fii kala ko ni o heɓira, ko woni o alaa baaba. Kono o mari neene. Neene makko, jawdi neene makko ndin ndi fof umayri ko kanko jeyi. Sinaa hara pati makko ka neene, ɓen no wuuri ka ɓe wuura. Voilà, ɓen ɗo ƴetta e jeegaɓal terrain on, kanko o ƴetta ko lutti kon few. Haray ko noon ɓe senndirta, ɓe heɗa neene gooto, baaba gooto, ɓe alaa haqqe e terrain on few, wa billahi tawfiq. Ko wano sonnaaɓe heɓtude e moƴƴi, ɗum so tawi on ko serti e fewndo, ɓe waɗi kaaɗi ɗum. Ɓeeɗo ko lanndi jooni wano gorko e sonnaajo mum no haɓirta ni, sonnaajo yaha jottoyo ka mawɓe muɗum. Wona ɗon wa lebbi 3, lebbi 4, lebbi 5, hitaande. Ƴewte haa sakkitoode, ɓe serta, gorko on accita. Wo si debbo on eddino to ka ɓay hari biiɓe wayrindiri, woni lebbi 4, lebbi 6, lebbi hitaande, hare ɗum ɗo gayni. O eddino to. Ɗa hari ko o ɓeyngu. Ɗum ɗon hay si woni ɗon duuɓi 2. Fiwigol ɓe yiidaali, duuɓi 2 ɓe yiidaali, jooni haray ko ɗum edda waɗante la, edda on ko huunde feere, ko dewal feere waɗa. Waɗa edda o naawigol to ndaarugol, si tawi ko sowaniiɗo maana o sowani ɗum. Ɗum ɗon ko e nder hikmaaji edda on. Ko naa ɗum to woni edda, naa ɗum to woni hikmaaji ɗi. Idan haray no waɗɗi yo on eddino, si ko fewndo yiigol ƴiiƴam fiilayeeru, o yiya ƴiiƴam laabi tati, ma o ndima laabi tati. Ɓorde ka moodi makko wiya accitiimo ɗon. Ɗum to ndaarataake ko neeɓuno ɗum wo, ɓay hari ko ɓeyngu, ɗon wiyataake ko edda o wonno e muɗum. Wa billahi tawfiq. Lanndal gootal ɗum nani anndi. Naam. Ani ɓen ko lanndi ko wo juulirde goo hiɓe anndi ka woni. Si hiɓe ƴetti woɓɓe ko golla ka sécurité, ko aynaɓe piiji ɗin, service de sécurité. Wono jooni, ɓen ɗon darnde arane si almaami habbiri, haa o jur darnde aranere nden, ɓen ɗon kamɓe haray, ɓe alaa, ɓe tawtaali julde nden taw. Honɗum ɓe woni aynude wo, ko est-ce que goɗɗo téléphone mum sonata? Si woni téléphone goɗɗo soni, ɓe maanditoo mo. Ɓe tawta noon almaami on julde nden, ɓe juula. Si almaami salmini, ɓe yoɓa deya darnde nde almaami attori ɓe. Kono ɓe yaha noon, si ɓe gayni, ɓe yaha ɓe jaɓoya on téléphone sonunooɗo e juuɗe joomum. Ɓe jogoo mo les 24 heures, yaggingol mo fiwata téléphone sonu ka juulirde. Ko honɗum woni nden ñaawoore? Min ko mi yii ɗon ko faljere. Cende ɗen mi yii ɗon ko faljere. Ɓe accugol habbiraango aranongol laawooɓe, sabu tun aynugol si téléphone sona e ma sonata. Ɗum ɗon ko raɓɓinɗinnaare moolanaande. Fii téléphone ko goonga, téléphone ji ɗin, hiɗi sowosinde yimɓe ɓen woɓɓe goo, e wattaaɗi en silencieux, ɓe deƴƴintaaɗi. Bal woɓɓe goo hara ko musique, si noddaama ko musique sonata, fii anndingol goɗɗo noddi. Woɓɓe ko Alqur'aana janngata, woɓɓe ko noddinaandu. Fow e muɗum, kono haray si ko hiitotoo ngo sonja yimɓe ɓen. Ɗum no yimɓe no haani accugol ɗum few. Parce que jooni, si ko ka palais jooni yahuɗa, wallahi, si ko ka palais yaaɗa, a waɗay téléphone ma on silencieux. Bal ɓe jaɓay mo, ɓe innay mo ko ga accata téléphone on, yaha. Si ko ka ambassade yaaɗa, téléphone on accay mo yaasi. Jooni no yaade audience hakkunde ma e Allah. Juuloowo, al musalli yunaji rabbahu, wonɗo e juulude no gundondirde e Allah. E yaade gundondirgol e Allah, acca téléphone ma on hara waɗaali mo silencieux. Ma taw ko waɗɗa, suɓoɗa ko hito waɗoowo, si noddaandu ari, si appel ari, hito waɗoowo on. Yaha haa Tappan kudun, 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 ñoƴƴa ɗon inna ko ɗum ɗo mi suɓi. A julɗo. Ɗum waɗoya ka juulirɗe ɗum ɗo ko ella. Sabu no annda neɗɗo yejjitay, no waawi ara yejjitugol sona. Si soni, ɗanni, no ɗaɓ junngo ka jiifa, ɗannina. Woɓɓe acca ɗon sabi memmino, acca ɗon no gudu gudu no ɗon no joua ɗon musique. Non ko ella, ɗanningol ngol, on bona ɗon ɓuri fanɗude ko memminoɗaa ɗum, edi accugol yimɓe ɓen fof, ɓe heɓa metteede ɓernde, ɓe nanugol musique, hiɓe juulude. Kono ɗum ɗo newnanta on tigi pénalisugol on tigi, jaɓugol téléphone makko on 24 heures. Ɗum ɗon, ɓe alaa ka ɓe tippi ɗon hay nokku. Yimɓe ko ɓe sensibilisé, ko ɓe sensibilisé, ko ɓe waaje. Nde wona ɗum ɗon asan bonnata julde nden. Na ko bonnata, na e bonno julde nde jeeya. Ko woni son won sina yimɓe ɓen, ɓe waajo yimɓe ɓen, ɓe andi almaami andintinna, son o andintinne, awa dey wattana yila e téléphone ji ɗi. Awa etren téléphone ji ɗi, waɗen ɗi mode avion, ma ɗum waɗen ɗi en silencieux, hara ɗi son won sinaali yimɓe ɓen. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, wiigol pénalisa yimɓe ɓen, imma ittingol ɓe mbuuɗi, ma jaɓugol téléphone on jogoo ɗum ɗon ko ella. Ɓen wonɓe ka sécurité ɗo, kamɓe kadi ɗi baraaji, habbiraango harminirgol ngol, e wondu ka saffuuji arani, wota ɓe eta ɗum ɗon, ɓe perda ɗum ɗon sabu tun aynugol téléphone ji wonde e sonde. Wa billahi tawfiq, lan, ɗon on lanni hannde kadi, ko landa gooto heddi ɗo, yaafo ɗon. Wa aleykum salam. Hara o yanna juuɗe, haa ñande o inni, e waɗa enen e juuɗe, o waɗa ɗum. Ɗum ɓe lanndi ɗum, ɗum on haray ko ɗum ngal jogal ngal. Ɓeeɗo ko lanndi, tawa ngal ɗo wi ko lannda sakkitingal ngal, inchallah, ɓay fana on heewi sikki ka. Minen ɗo yette bari ɓe fana heewani ɓe. Mi alno yette soɓɓe ɓen fana on heewani. Wo ko woɓɓe ƴetti jiwo muɗum okki suka. Kono tawi ɓe anndaa tigi on jikkuuji suka on moƴƴi. Ɓay o ƴetti jiwo on, feeñoy noon, tigi on ƴette soyaagal ngal no ɗuuɗi e makko moƴƴi. O yahay, o yaroya haa harana koyaye. O yaroya haa o darra hoore kolli ɗin. O ara, o yana e jiwo on, o piya. Wonde o yenna. No ɗen anndi si tawi neɗɗo suli, o suɓataa ɗo o wowla. Ko haqqille watta haa neɗɗo suɓa ko o watta ko. O wi'a ɗum ɗo no hersini, ta mi waɗ ɗum ɗo, ɗum ɗo no moƴƴi yo mi waɗu. O suɓa ko o wowlata kon, o wi'a ɗum ɗo no moƴƴi kam mi wowla, ɗum ɗo moƴƴaa kam mi wowla. Si haqqille ɗen yehi, haray feren on taƴi. No waawi oto a wongal e dogude, cippaade fello, feren taƴi. Ma direction on acciti e repondude. Sa naɓiri ni yaata, honto ngal fokkiti? Ngal honkoto ka ngal honki wo. Ko noon si tawi neɗɗo bonni haqqille mum. O, ɓe wi hattinirde, ñande goo o wi jiwo on, wo o waɗa yumma jiwo on ko watta jiwo on kon. Ɓe lanndi noon jooni fii ngal dewgal ɗon ko honno. Tawa noon ɗon fii o yenni esiraaɓe makko, ma o yenni ɓeyngu makko, ma o piyi, ma o yaroyi. Ɗum ɗon bonata dewgal ngal automatiquement. Wona jooni a hannde ɓay tun o yenni esiraaɓe makko e ley wudere. Hannde na ɓeyngu makko, la. Dewgal ngal no heddi, kono noon jiwo on no newnana yo torto hoore makko, e hetta hoore makko e juuɗe oɗo fasik. Parce que oɗo ko fasik. Hay si mo juula, ko fasikiijo. Yani ko wonɗo juulɗo wonɗo e waɗde bakkatuuji njani njani ɗin. Ɓay yargol beere ko e bakkatuuji njani njani ɗin, ko ɗum jeyaa. Dorogu kadi ko ɗon tawti. Ɗum aray ko ɓe eto ɓe sorta jiwo on e juuɗe on ɗon, ɓe ɗaɓɓa nokku ka ɓe okkitira mo. Wa billahi tawfiq. Wa